gardugol son excellence monsieur le président Amadou Ly onon fof min mbiyon assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu eyyi caggal ɗum ɗon en jetti ganduɗa e nder hen bandiraɓe meɗen délégation immiɓe Dakar taweteɓe ɗo e Yeesal en marche e gardugol son excellence monsieur le président golliɗo golle tiɗɗe ganduɗa e nder hen goɗiɗo koto puɗɗi ngala to haaɗi saabu neɗɗo so tawi jibinama ha heeɓi ganduɗa e nder hen duuɓi 54 so tawi ardigue mum ɓuuri duuɓi mum vraiment ɗum ɗon eɗen mbawi wiide ganduɗa en jettini ɗum Allah kadi ganduɗa ha joni jomum gollima golle tiɗɗe Amadou Ly oɗo joɗiɗo ɗo hen ko kanko woni ganduɗa nder hen directeur mbo Akili noon so tawi en kaali ɗum mbiyen galle gollorɗo woni ɗo ko association hayyo jaam ari salminima weltanimama wima bisimilla ma e wuuro ma bisimilla ma e galle he bisimilla ma e galle Mamadou Samba Diallo bandiraɗo gorko mo wona bandi gorko ko weltare wonande min garal ma ɗo an Amadou Ly président caggal Allah hamin caggal ma komin capanɗe jeegomo e jeeɗiɗo debbo daraniɓe ɓamtare leydi munen daraniɓe ɓamtare wuuro munen woni président mabɓe ko min Fati Abdoul Diallo woni vice président ko Maymouna Diallo secrétaire ko Hawa Coulibaly adjoint secrétaire ko Fati Ly e trésorière Mari Salif Diallo hayyo jaam ari wima bisimilla ma min mbi hayyo jaam ari kadi min mbi hayyo Yeesal en marche ari daranima ɓamtude min daraniɓe wallude min e nder leydi he komin rewɓe dariɓe ɓamtude leydi munen dariɓe ɓamtude wuuro munen min donki ko wallidiɓe gila Mamadou Samba Diallo haalani min indema an président Amadou Ly gila nden so tawino ko vote wonno paama hande a laamima so tawino hande ko carte lamminanno min mbima hayyo jaam ari hayyo Yeesal en marche ari lamminima an hande président Amadou Ly a jooɗima ene so tawino ko vote wonno hande ene wayno an min nayima paale an président Amadou Ly hamin jogui fedde mbimami ene yaara e capanɗe jeegom e jeetati neɗɗo hamin jogui métier noon komin rewɓe dariɓe hamin mbaɗi pelle amen hamin mbaɗi kees amen komin liggotoɓe hakkude ñootoɓe e moroɓe e waɗoɓe transformation jus uji ko ɓen gona e nder fedde he ko wat ƴettoɓe jaaɓe gunda ɗum mbatta ɗum condi pewna ɗum mbatta ɗum beño hamin jaaha ɓe jeeye wuuro he hamin mbaɗa kees amen hamin noon donki koyɗe mataw ko ɗum tan Allah ɗum haaɗi min gila Mamadou Samba Diallo haalanmi min mbi so Allah jaaɓi sa ari mamin kolliri caɗele amen kala garnoɗo ɗo noon min kalni ɗum min ballodiri e mum koɗo noon heewi wonde tan ko lella e mbeewa lella walla mbeewa ha wawa yaade fettiri ɗum caggal mbeɗa haala e ɗemgal jeunesse mo Ndendory en jogui caɗele to banggue gonal forage o nde tawno forage o ko courant domnata mo lewru foof Senelec ne addana min facture courant mo million ngaji ɗiɗi e capanɗe jeegom mo million ngaji ɗiɗi e ujunnaje nogas ko inde Ndendory foof kadi kalami nde tawno ko caɗele Ndendory wona caɗele gallam tan wona galle mar. Assalamu aleykum bandiraɓe en Ndendory naaɓe min calmini on goto e moɗon kala e inde muɗum e yettode muɗum min gardiɗi e salminago bammen e dendagal hellifaɓe e halifaɓe wonɓe ɗo hen e wuuro ngo woni imam wuuro ngo woni chef de village o woni monsieur le maire Dombay meɗen kamɓe foof min calminiɓe mi nani ko haala ɗo ko foof momi ar hen mbaɗa jaggui kam wonde Ndendory naaɓe wasata eɗe kumpiti ko heewi e ko fate Yeesal en marche gonɗo sababu garangal amen hande o woni Mamadou Samba Diallo eyyi mbaɗa ñaagui tan ɓoɓɓo noon kammo no fewi saabu Mamadou ko aadiyenke Mamadou ko neɗɗo mo ganduɗa henne ko jaajɗo saabu mo yaajani waɗata ko waɗi ko jinmi wiide ɗon ko heewi ɗo neɗɗo jokkodirta e mbaɗowo politique walla gonɗo e golle goɗɗe mo jakoraɗo wonde ene jogui won hen e martaba ƴette foof haɗna ɗum e muɗum yiɗata hay goto jokkodira e mo neɗɗo on ɗon kono Mamadou wona ɗum waɗi somin mbawi wadde komin mbaɗi hande ñalawma hande o foof tuggandema tan gila Kanel Sinthiou Bamamɓe Wendu Noodi Tetengel Hammadi Hunare Biyow kañum woni capital moɗon o ko woni capital ko foof ko ɗo Ndendory gueɗe ɗe puɗɗori
vraiment ceerno Mamadou ummo seeɗa jaafuɗa vraiment Allah jarama o jarama kelle bakkiraɓe mbaɗen kelle waay mbaɗen kelle mbaɗen ɗe kelle Mama Samba Diallo wona e diwan he tan o walli min ko woni sababu garangal amen ko ittude kumpa ko ardi foof Mamadou haali ɗum Allah ene ɓorni min wutteji kewɗi hen wutte ko wutte wonde ɓiɗɗo leydi kumpitiɗo e jiɗanɗo leydi ndaw gonga miijotoɗo ko faate leydi ndi joguiɗo yiyande mum e leydi ndi ene yiɗa haaldude e yimɓeɓe pour andinde ɗumen nden yiyande ɗum ko goho ɗum kala neɗɗo ene wawi wadde ɗum hen wutte ko wutte enen mbiyata chef d'entreprise walla neɗɗo mo ganduɗa Allah ene lumiri ɗum ene jogui galle gollorɗo hoore muɗum ene liggina yimɓe ɗum ko wutte goɗɗo ene waɗi hen wutte ko wutte keso momin kettana ko ɓooyani nalgol amen e dawrugol woni politique mo kalaten o ɗum noon somin gari ɗo henne hannde ko pour haalande on e yewtide moɗon e ɗiɗo wutteji foof kono foof sa ƴeewi wonɗoɗi natodiri saabu minen ala ko woni haaju amen so wona wadde feere no min ɓamtiri leydi ndi mi haali ɗum mi haalti ɗum wonde minen ala ko nanni min e politique so wona yiɗande leydi ndi mi haali ɗum joni ɗo hunade ɗo mbaɗa haala ɗum tout le temps mi refto ɗum ɗo hen won hen e yimɓe ɓe ganduɗa nannata ɗumen e politique ko yiilade ngaalu min jeyaka hen saabu emin jetti Allah e ko waɗani min ko déjà won hen yimɓe nanni ɗumen e politique ko yiilade martaba minenne emin jetta Allah nde min jeyaka e ɓen ɗon saabu Allah hokki min martaba taw min natan taw e politique emin jettira ɗum Allah won hen yimɓe nannata ɗumen e politique ko yidde andede yo guinne partout emin jetta Allah nde min jeyaka e ɓen ɗon saabu wonɗo min ganda taw min meeɗa fawde toon koyɗe amen fitti ko min gollima golle teskiniɗe ha tagui min gandama ɗo min meeɗa fawde koyɗe amen yimɓe ɓe ganduɗa min meeɗa yindede mumen min ganda ɗumen e hay banggue goto ene gandi min ɗum ɗon ko Allah waɗani min ɗum haɗa men nadde politique emin jetta Allah nde Allah teddini min guila min natani e politique somin naati e politique ala ko saabi ɗum so wona hirande e yiɗande ɓiɓɓe leydi Sénégal neɗɗo o wonko Allah luɓirtuma ha tengti noon kadi e gandal e banggue yiyande so tawi ɗum a haalni ɗum tan e hoorema gueɗe ko ɗiɗi ɗo am ɗo ma woni ka haaside a yiɗana heddiɓe ma woni ka famani ko tagui Allah luɓruma ko luɓma ko ɗum noon c'est fondamental neɗɗo kala mo jiiɗa kadi so tawi ko neɗɗo omo foti wawde ƴewde yeeso hoore makko e darogal o yeeso o ƴeewa o anda wonde tigui rigui holko wone makko e holko wonani makko holko o wawi e holko o wawa kala e neɗɗo mo jiiɗa ene andi neɗɗo gonɗo neɗɗo o kalanmi min omo andi tigui rigui ko woni ko wawi ko woni ko andi e ko woni ko wawa nde Allah hokki min on ɗon haqqille min ɓeti koye amen min mbastanaki ɗum Allah min mawnikiniraki ɗum kono emin gandi tigui rigui wonko Allah waɗe amen ɗo batte gandal te emin gandi ngal gandal waɗaka e amen pourtant emin kutoro ɗum pour galle gollorɗo o ala koko waɗa pour min jaaha min jiiloyo yimɓeɓe kala ɗoɓe mbawi wonde min gandinaɓe minen woni holɓen e holko woni yiyande amen holko woni fandare amen e holno min mbaɗata pour wallodirde e mabɓe ha min ɓamta leydi ndi ko ɗum tagui min nadde e politique minen holɓe kelle wawi monsieur le président ɗum woni ko ummini min ɗum nanni min e politique minen ɗum saabi nadgol amen e dawrugol mbaɗa wiya ɗum Kër Massar nde min naati hen nde mbimi ɓe anniye meɗen fandare meɗen ko dartude lefol laamu yidde joɗade e jappere nde pour ardade leydi Sénégal nde kalanmi ɗum Kër Massar nde mbaɗa wiyaɓe min gurnamam foof ko gueɗe ɗiɗi min mi yaarude gueɗe ɗiɗi komi bakkiltoɗo goto saabu ko ɗum Allah holli kam dendagal kaddi gurdamam ha ɗo jettimi ɗo komi kadi neɗɗo mo ganduɗa hen komi cabibintoɗo goto saabu mbaɗa nanggui saɗa yiiɗi hunde a wi ko gonga e ma aɗa yiiɗi ɗum aɗa fellitani ɗum
mbaɗa nangi wona aɗa ajji e dow leeso ma aɗa fada hunde nde wona ko an ummoto jarlitoɗa jamma e ñalawma aɗa haɓano ɗum aɗa darto ɗum hande Allah gesnato ɗum ɗum noon ɗum woni ko woni amen ko sinno ko koye amen tan min ƴewatno Allah ne andi nde Allah udditani min laawol hamin jeehi France min jooɗi toon Allah udditani min toon dame amen kani hamin dañi toon golle emin teddi hen emin teddini hen nene amen emin teddi hen ɓesgu amen Allah ne andi ko ɗon min kaɗanno min meeɗata artude Sénégal mi haali mi haalti so tawi ko safara ko France ɓuuri yuɓɓude so tawi ko laaɓal beddaji e peewal beddaji ko France ɓuuri laaɓde ɓuuri yodde so tawi ko ya garta otoji France ɓuuri hewde ɓuuri webde ƴettude e train ji mabɓe kala ko jiɗɗa so tawi ko ñamdu e yardu kamɓe ɓuuri hen hewrede ɗum kamɓe ɓuuri hen welrede ɗum ala tan mbiyami fannu mon ɓetirta ɗum ha mbiya wonde Sénégal ɓuuri France ko fannu goto tan woni mami jaɓani wiide ko France ɓuuri Sénégal aɗani hoɗon fannu yimɓeɓe mi jaɓani wiide wonde tubako o kanko ɓuuri neɗɗo ɓalejo gonɗo Sénégal o ɗum mi jaɓata ɗum min wonɓe toon ɓe ko yimɓe no meɗen ni ko kamɓe golli noon koɓe golli toon ko jahaten toon eɗen jiiya ɗum ko ene heewi guite men ɗe ɗum ko taniraɓe mabɓe e kamɓe e jatiraɓe mabɓe ko kamɓe liggi ɗum wona jinneji wona malaykaji sen jiiɗi Sénégal waya noon hay goto goɗɗo arata ene liggo ɗum wona tubakoɓe gummoto to gara liggo Sénégal wona jambour ummoto to ara liggo Sénégal ko enen ɓiɓɓe leydi Sénégal ɓe ko enen jiɗanta koye men Sénégal ganden ko jiɗɗen kimmiranen ɗum gummoɗen jehen liggoren ɗum ɗum woni ko saabi natgol amen encore une fois e dawrugol joɗade a waɗani haydara kala ko boni ko jiiɗa ko ɗum nananma hen saabu an woƴma tan ko ya ƴeew dillude so woodi garɗo faggima tan ar mbaɗoyen ɗum ɗo hen jaada e muɗum anda ene moƴƴi anda ene boni ɗum noon mbatten haqqille no fewi e sukaɓe meɗen ɓe mbatten haqqille e wonde leydi ndi ko ɓuuri tampinde ɗum hande e yiyande amen te ko ɗum woni ko woodi ko kala mo wona kay jiɗɗo haalde ko wela ene andi probléme Sénégal foof woni koye golle sukaɓe jooɗiɓe ɓe ngala golle suka yaaha ha timma ko wiyete wonde so doole donki yo doole keɓɓo ko kala neɗɗo mo jiiɗa ko woni anniye muɗum ko yo yaa ha wawa darnude galle so darni galle o ñagoto Allah ko ɓesnude so ɓesni o ñagoto Allah ko diwnude normalement noon diwnude woni o dañde yimɓe heɓɓittoɓe kono jaaha ha pota diwnude donkajoɓe keɓɓiɗo holko saabi ɗum saabu damal ala foof ɗo damal woodi walla so damal woodine ko damon woodi par ci par là yimɓe ene ɓuɓɓodira pour nadde hen goto foof wonde aha kawam babam ɗiwi jeeɗi fati walla mo ala junggo foof wawa nadde leydi ndi noon enen hoto mbiyen Allah hoto tooñen Allah kalifa mon Allah koye amen caggal nde min kalfini koye amen Allah min jetti on min jaari on min beltima eno jaɓɓoriɗon min hiiri ɗum noon mbaɗi mi ñaago on yaafuya kaɗen hen ɗo hen yewtere nde Allah jarama on jarama merci beaucoup